Cheikh Oumar, ene jaɓɓimaa ne kadi. Fodde ko Allah nawma, to nawma to, jottaniɗaa toon dental ngal, ngollanɗaa toon dental ngal, ngartuɗaa e jam. Dental ngal fof ene welti, ene salmina, ene juuri, ene jaɓɓi, ene du'ine kadi. Yo Allah jaɓan en, yo Allah waɗ ɗum hajju jaɓaaɗo, hajjan mabruran, li sa'yan mas'uran. Yo Allah hebbin ɗum e wuro he. Yo Allah wallu en hitaande fof jaɓɓoɗen ɗo neɗɗo. Bisimilla ma, bisimilla ma. Weltaama no feewi. Wuro ngo fof. Inchallahu. E Alhaji Cheikh Oumar wi, alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamina. Caggal yettude Allah. Caggal yettude Allah. E nelaaɗo Allah. E nelaaɗo Allah. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhna Ahmad Tidiane. E Cheikhna Ahmad Tidiane. Jinnaaɓe men. Jinnaaɓe men. E seerenɓe men. E seerenɓe men. Jinnaaɓe men e seerenɓe men. Allah jaabiima du'uwuuji ɗi. Min mbayninooma ɗo. Yo Allah waɗ jaanje. Yo Allah waɗ jaanje. Allah nawiiɓe e jam. Ɓe tawi toon jam. Allah newniiɓe totti farillaaji e sunnaaji ɗi e manduubaaji ɗi e naafilaaji ɗi. O wi ɗum noon ko duwuuji jaabaaɗi e makko. Eɗen njettira ɗum Allah. Eɓe njettunoo Allah kadi. Eɗen ñaagoo Allah subhanahu wa taala. Yo Allah newnan en kala kala mo meeɗaani yahde. Yo Allah naw ɗum toon. Jaarnooɗo kadi. Yo Allah newnu ruttaade. Bi jaahi nabi wa sahbihi. Dental ngal fof ene selli, ene salmina. Allah nawiiɓe e jam, artiriiɓe e jam. Kamɓe yaadnooɓe fof ɓe ngarti, eɓe kisi. Alhamdulillahi rabbil alamina. E barke Allah e barke Cheikhna Ahmad Tidiane. E duwuuji mooɗon jaabaaɗi e amen. A tawa toon neɗɗo. Allah ne nawa toon neɗɗo. Ha tawa ene selli. Golla farillaaji mum e sunnaaji mum. Ha arta. Ɗum ko yettude Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mo enen fof yo Allah naw en toon. Kala gonnooɗo e rafi yo Allah huncu. Kala joginooɗo haaju yo Allah humtu. Kala joginooɗo ɓesngu yo Allah ɓeydu. Mo dañaani fof yo Allah rokku ɗum. Ko dañaa ko kadi yo Allah waɗ heen barke. Bi jaahi nabi wa sahbihi. Yo Allah barkiɗo ene ndunngu he. Waɗa barke e leydi he fof. Waɗa barke e sukaaɓe e mawɓe ɓe. E rewɓe fof. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah jaaraama, en jaaraama. Yo Allah ruttu en teddungal. Yo Allah rokku en baraaji. Jaɓɓiiɗo. Jiiɗo suudu Kaaba. Jiiɗo rawde Nelaaɗo sa sallam. Bi jaahi nabi wa sahbihi. Allahumma salli ala rasulillahi. O wi mbaɗa du'a Fatiha, salatul Fatih. Amin. Yo Allah.